weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to tarwo denduɗi dancaɗi ko on waktu yoni ha to dakar guejiwaya leggal fitimici e nder galle ceerno ahmadou tidiani an eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal subaka hande o sanga 5 heures ko accident mosɗo baɗɗo toon to diwan matama ɗum no waɗi ko hakkude tarwo denduɗi kame dancaɗi hakkude minicar giwnoɗo to dakar e giwnoɗo toon to dondu ko ɗin ɗiɗi natodiri waɗi yimɓe joyo wasɓe hen pittali mumena to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi mouhamed cheikh al kaswani waɗi jillu mum subaka hande o yaɓani toon to trasa mo tawe to roso gam muññidde ɓen jeeyaɓe e ilam gardam toon kono kadi e fawdi toon kaaƴe ko fati jillu faggodu ma o yaa ha to gorgol guiɗimaka ha to nuwadibo kala to leydi mali gasi jonde AES ɗum ko jagorɗe tati nden kay kisal mo burkina faso niger mali ɗum wanno koto hôtel salam mo bamako gam dokimaji tottira ɗum hoorejo leydi mali ko fati si fande ɓen wellidde jeeyaɓe ɗeɗon leyɗele to banggue carte d'identité kame passeport kala to leydi guine konakiri gouvernement mo leydi guine holliti metti mum mawɗi no fewi ko fati mayde aissa ba ko cukalel dewel guel duuɓi jeetati tawane waɗa viol ne wara e nder tarode école mo francophonie to konakiri kabruji men manawen ha to niger nigéria manja to côte d'ivoire cameroun rwanda rdc congo jolam jaɓeri jasdiren koye musidɗo meɗen alhassana oumar mbothia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ndu noddandu ko noddandu jaam hol nodduɓe noddi ko ɓesgu ceerno ahmadou tidiani an to dakar lamorgo leydi sénégal nduɗo hen noddandu ko noddandu jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallama madhu annabi o moɓe kewi innirde ismu nabi sallllahu alayhi wa sallama gowɗo yuɓɓinede kala hitande ɗo guejuwayi legal fitmica hitande hikka nde ɓe mbaɗata ko jeeɗiɗi lewru décembre so jomiraɗo haaji taw koye dow inde teddungala wonande khalifa o ceerno mouhamadoul madani tall to dakar kame ceerno babali mahamoudou an to thies e dendagal bandiraɓe julɓe kala e dow inde khalifa o ceerno baydi an tawete to états-unis de amérique kame ceerno moustapha an to belgique kame ceerno abou an taweteɗo e galle he to dakar ɗon ɗo guejuwayi legal fitmici ɗo henna legal fitmica waɗɗani hôpital dalal jaam so tawi ari ha ɗon ene wayno a yettima ndani henna o jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallama jogorɗo yuɓɓinede jeeɗiɗi lewru décembre so jomiraɗo haaji ene teddinira hen dendagal bandiraɓe julɓe kala ha tenti noon beelinaɓe naɓe eko taari ɗum kala kono ne kadi ceerno ɗaha sy e ceerno imam souleymane ɗaha an ene wonde ceerno mamadou ɗaha ba e dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe teddiniri hen ceerno sarifa makki haydara e dendagal hoddiɓe dakar guilay khalifaɓe almudago e dendagal sernaɓe guilay jolfuɓe fulɓe sernaɓe ha e leƴƴi goɗɗi e goɗɗi kala ko noonne kadi fedde joguiɓe juɓɓudi organisation ko wayno sohna aida dia kame sohna hadja astou an e dendagal walidi men kala aɓe bismiɗumen hen ha tenti noon e ɓesguji beelinaɓe e ko taari beelinaɓe mauritanie sénégal e mali e gambi e guiné kala e diaspora o foof no woruno o jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam gila e ñalaw mum fuɗɗoto ko 10 heures ko jangde alqouranil karim kame duwuji mum ha yetto juulal tisubar yimɓe pofto gotto 17 heures juulal takusana so juulama waɗe wasifa ɗon ha 19 heures waɗe jewte juɓɓuɗe payodinde caggal juulal gueeƴe kokkiraɗe sanga minuit ko nden almuɓe kuufata jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam e madhu muɗum kala
bandiraɓe julɓe taweteɓe jokli windere kala oɗon bisma sonde guejowayi fitmica ene tawe Dakar lamorgo leydi Sénégal jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe Sar Abdoullahi Sar e kimmom kala ene bisma hen tene kadi kedora hen caggal aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa walla dana walla walla kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje e ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe e leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnumani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andiri dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawteɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla ha no hannirta ni en tawe ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942
11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 03 37 so tawi noon a gonɗa koto juude Guriki jokkodirta koye Gueddesi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jaam kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase joya jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten ko hen accident musɗo baɗɗo subaka hande o sanga 5 heures subaka ɗum ko hakkude minicar giwɗo to Dakar ene fayi toon to Fouta wonde kadi minicar giwɗo to banggue Dondu toon to Lappalpol Dande Maayo ene fayi to Dakar kanji ɗiɗi natodiri sanga niɓɓel subaka ɗum noon waɗi ko hakkude trawo denduɗi kame dañcaɗi ɗum noon ko ɗon nardir ha yimɓe tato mbasi hen pittal men sappo e joyo mbawi gañaden hen joyo ene tampina fe e wiide jayde APS taw kadi ko François Ndiaye capitaine joguiɗo ndenka e kisala ngolɗon bolola jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelda duwaw wonande ɓen yaltuɓe aduna ɓen gañiɓe nde jomiraɗo ɓe nanta ɓe cellal e mbiye tan yimɓeɓe seɗe dongna autoji soɓe tampi yoɓe garɓe ɗano ɓe pofto nde tawno dognugol auto neɗɗo ko neɗɗo tan ko wala ɗum ko laamu ngu holliti ma uddide hen enquête jaaƴi no fewi beele wawa andude ko jeeyi sababu oɗo hen accident gattaten koye ɗiɗen sungoji bannoɗi e nder leydi Sénégal ɗum ko hanki waɗi yontere ko ɗin sungoji banno caggal jaltugol ndiɗon jencudi Pastef temedere capan tati dibité hanki o ɓe lulima toon to Saly Mbour ne wonde gardiɗo landa Pastef hoore jagoɗo leydi woni Ousmane Sonko hakkude makko e ɓen sarɗiyankoɓe makko holliti haajuji keñoraɗi kono kadi hol systéme mo yiɗi gila to banggue gonangal e comportement ngam waylude suudu sarɗiji no leydi Sénégal teskede ko fitinaji e kareli e dukoli e ƴattoji ɓurno wonde toon o hollitinoɗo saaha haaju keñoraɗo kay ko ɗo e capantati goo lewru fandu woni décembre ya taw kala ko fati banggue loi financiére o kala wawi kay budget ji ɗin kala mbawi wotede ɗum noon ko haajuji keñoraɗi e nder ndeɗo yontere wiide hoorejo leydi ndi ma ande natgol suudu sarɗiyeji ndu leydi ndi Sénégal to Kolda haɓade ko fate basala e heege kala jeeyi sababu ujunnaje ɗiɗo e temedde suka debbo mbawi wallitede taw koye catal bite ngala PADAER ɗum noon kene fotto wonde organisation ngaji jeegom mbawi hebde milliard ɗum noon ko goto ngam kay wawde wallide jomumen to banggue ndema kame entrepreneuriat e haɓade jonde wasam gollago Moustapha Ndiaye arti e yañade oɗon fannude wonde sadali ɗum noon ko wallide filnoɓe toon ɓe ha mbawa dañde sagoji mumena jeeheten ko toon to Tambacounda kame Kédougou ɗum ko ñande nogase tati nduɗo hen lewru jeeyi sababu konin koɓe leydi Sénégal taw kadi ko armée jaune numéro 4 wawi jagguede toon groupe jondi no fewi taw kadi ko ɓen yiilotoɓe kanŋe taw koye sifa suuɗari ko alda e yami hoore ɗum noon ko nokku biyeɗo Djigo kame nokku biyeɗo Séguéto ne tawe nder fallema ɓe mbawi nangutto noon groupe kewɗi no fewi kene wona capantati groupe taw kadi ko poɗoji diƴƴe ɓe dayi taw toon kadi pettoje kewɗe kame matériel uji kewɗi ɓe mbawi tettude ɗum toon tribunal de Dakar hande o Adama Gaye woni jaydiyanke mo ganduɗa nangaɗo guila aljumane wonde Moustapha Diakhaté yaltinnoɓe konngoli men ko hande daroto yeeso procureur ɗum noon koto tribunal ɗum ko caggal nde ɓe jangga aljuma jawtuɗo gam yaltindeɓe konnguli ɗi ganduɗa ɗin kadi konnguli ɗiɗon hollitama gonɗani faade laamu ngu ko wona ɗum ko noon dawriyankoɓe hewɓe kolliti kanko Moustapha Diakhaté mo ganduɗa ko dawriyanke yo accite ko ɓuuri yawde e yaccade cité mixa jaggama toon sukaɓe rewɓe yonɓe no fewi maɓe gono hedde jeenayo debbo jeeyowo hoore mum taw alda e kayit yami hoore siftini moon so yiya jammo naati e nder Dakar
ene heewi e boli he rewɓe ɓe jiyata taw kañumen ko koye mumen tan goni marchandise uji men kono hen kala mon yeehe hoore mum alay saago jogo kayitol guel ne hollirane e selli ñawnata ɓiɓɓe leydi ndi taw kadi kayitol ngol ko laamu ngu rokkiri ɗum kamɓe noon ɓe ngala ngol ɗon kayitol ɗum jeeyi sababu a yadda kame f ndiaya mp ba e as e woɗɓe kala mbawi nanguede o saaha aɓe tawe nder lokkomo police bawɗo teɓadeɓe leskoji ne mbawi udditede ha ɓuura ɗon a yajje hena keddotoɗen koye leydi ndi sénégal jeheten ko ha toon to kiidira siftinde mon ɗiɗo dumunnaji kala giwɗo banggue leydi Mali ene naata leydi Sénégal so tawi kay ala carte d'identité biométrique walla passeport wawata nadde leydi Sénégal so tawi ko carte nina oɗo sako ko elmina natta leydi ndi Sénégal ɗum noon koye keeri leydi Sénégal kame keeri leyɗele takkodirɗe leydi Mali kala jeeyi sababu hewɓe malinaɓe arnoɓe ha to keerola leydi Sénégal mbawi tigui ruttitede ma en ketto hen musidɗo men Amadou Diop Gawlo Ɓalejo toon to wuuro Kidira ngo birɗen toon kabaruji men ɗo hannde e wonande ɗo e Kidira e fati ko banggue affaire frontiére uji ɗi noɓe kaldiri ni ko gandanɗa hoore maɗa ko fati e affaire carte d'identité ji ɗi ɗum nen e kolliti tan wonde carte d'identité biométrique ɗi ko ɗin mbaɗi valle hankkadine e frontiére uji walla jogoɗa passeport maɗa walla jogoɗa laissé passé mo gandanɗa taw ko ambassade fewnanma on laissé passé ko ɗin kayitaji muɗum ɗi gandanɗa hoore maɗa hannde ɗo e nder frontiére uji he noon wona fi frontiére Mali Sénégal tan ala ko dendagal frontiére uji ɗi fof ɓe mbi ko loi mo gandanɗa loi o wona joni fuɗɗi loi o ɓoyno ko fuɗɗa mataw tan ko koddigal no wayno ni tan ɓe ɗiɗi hen moɓɓude guite seeɗa kono noon hankkadine ene wayno laamuji ɗi fof ndindi wonde kay hankkadine e ngol kuugal yo ngal kollire hankkadine ko ɗum taki noon ɓe kolliri dendagal frontiére uji hannde gondi ɗo jeeyaɓe e gandanɗa jogiiɓe woni carte d'identité biométrique walla jogoɗa passeport ma walla ni jogoɗa laissé passé taw immori koto mo gandanɗa ambassade maɗa ko ɗiɗo kayitaji woni tan ko ɓenata ko wona ɗum ko carte d'identité goɗɗo fof garɗo ko ala biométrique on carte d'identité waɗani valable jomum koko ruttinte to mbawɗa wonde fof noon to mbawɗa immade e leyɗele fof so tawi tan a ala carte d'identité biométrique ganda walla ala passeport ma a ala kayit gimmoriɗo ambassade woni laissé passé ma ka duttittoɗo ɗum ne wayno hankkadine ɗito carte d'identité hiɗi ɗi fof hankkadine natti marsude ko ɗum taki noon eɓe kolliti tan bandiraɓe hankkadine e goto fof wawata wadde feere heeɓa carte d'identité biométrique saɗa yiiɗi yaade kay tawa tampere ala ɗum woni ko gandanɗa hannde ko ɗum woni ko keewi e frontiére uji ko on loi wiya yo waɗe appliqué ɗum noon hankkadine koko waɗa appliqué ɗum noon ko ɗum woni doynam hannde e frontiére uji men banggal frontiére o ko naneten ɓeɗon duttinama walla ɗum ko toon to frontiére Kidira to kono koye frontiére uji kala wonno koye sawtu wala Amadou Diop Gawlo Ɓalejo kono kadi jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe en nelduma duwaw an Amadou Diop Gawlo Ɓalejo mo ganduɗa ka mawnum jinnaɗo mum wonande Banaji Dieng debbo gawlo mo fulɓe kala mo aduna kala yimɓenke gana kettinaɗo suka tokos duttiɗo e jomum guel ñande 17 lewru novembre nduɗo hen ndu gonɗen nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nanawal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayna nde rewni duuɓuji ɗi kala e dow indema an Amadou Diop walla Abou Diop ne mbawata yettinanden dendagal ɓesgu ɓundunkoɓe kala ha tenti kadi dendagal Sénégal naɓe kala ɓokki jawi ha fayma toon to Sédou ha fayma toon to Kidira kala an Gawlo Ɓalejo min dewni duuɓuji ɗi e dow indemama en gartoy e sifa makko so tawi jomiraɗo haaji jagorɗo jangde leydi Sénégal Moustapha Guirassy waɗi jillu mum hanki toon to Kaolack Madina Baye wadañi joɗade khalifa général Cheikh Mahi Ibrahima Niass kono kadi wadañi yaade ha to Tivaouane nayimo toon noon ko yidde yewtidde galleji diina ɗi gam ñalawma inniraɗo ñalawma duuɗe alqouranil karim woni ñalawma daara e nder leydi Sénégal 3e édition ɗum fudduno ɗum ko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall hikka noon waɗata ko 27 novembre so jomiraɗo haaji gam bismade hen halifaɓe kala taw ɗowata ɗum ko hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye ɗum waɗata ko toon to arena
taw koye 3e édition jeheten ko ton to wuro teddungo Madina Gounass taw yin toon Amadou Sambalo taw kadi ko délégation mo Abou Ndiaye taw koye association ceerno walle itti balle mawɗe no feewi ngam nawde gure Dande Maayo de Madina Gounass ngam muññidde ɓen yoloraɓe guila e guese ha e galleji men kala. Amadou Sambalo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sir Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama, mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama. Sarr Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass e diwanu kala e kuuɓal. Sir Abdoulaye Sarr eɗen gandi diwan Dande Maayo tawateɓe funnangue Madina Gounass en guure yolayru waɗino eɗen guese taweteɗe e Dande Maayo Madina Gounass. Allah waɗi noon kanko Alaji Abou Ndiaye e feti timmuɗo o yehino e yiide ɓen bonniraɓe e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ndiyam naati e guesu men e oɗo saaha fode lewru oɗo saaha mo kalten Sir Abdoulaye Sarr fondation Ceerno Walla Ndiaye e gartugol Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye waɗi ballal timmugal ballal mantinigal e ɓen ɓe ganduɗa yolirnoɓe e Dande Maayo ɗe e ñalawma aset o fondation Ceerno Walla e gartugol Alaji Abou Ndiaye ɗo e nder wuuro ngo wawi wadde délégation timmuɗo nawneɓe fodde sakuji 40 maaro woni tone ƴiɗi maaro ɗon ɗo wuuro men Sunnatu tarkal machallah kamɓe ardiɓe wuuro ngo woniriɓe weltare no feewi e ngal ballal mantinigal ñalawma alet hanki o. Sir Abdoulaye Sarr ɓe jaɓani ko woɗen wi ayne madi Sara Daka ɓe kamɓen kadi wonande kadi ɓen yolirnoɓe ɗen guesu men keeɓi ballal mantinigal hayni e ɓen miskineɓe tawateɓe nder wuuro ngo oɗo saaha mo kalten oɗo ñalawma altine mo kalten Sir Abdoulaye Sarr kanko Alaji Abou Ndiaye delgo ko timmuɗo ɓe jeehi ko todde wuuro men fa subalɓe nawde ballal mantinigal taw ko maaro e ko yadata hen bandira foof kolli hen weltare men no feewi seto kadi ene timmi machallah kala ɗo ɓe gaari koɓe jaɓɓeteɓe kono kadi kamɓe wuuro ngo e seeremɓe e jargaji ɗi eɓe kolla ngal ɗo ballal mantinigal de vraiment ko weltare mawde no feewi eɓe duwno kadi Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye eɓe duwno kadi Alaji Abou Ndiaye kono eɓe duwno ceerno ɗum ɗo foof koye barke muɗum saabu ko almu muɗum ko ɓesgu muɗum wawi wadde ɗeɗo balle mantiniɗe e ɓeɗo ɓe ndiyam yolno guesu men e ɓe miskineɓe tawateɓe e gon wuuro kamɓe kadi vraiment ɓe beltima hen no feewi. Sir Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala ene belti eɗen betti e ɗe balle mantiniɗe ɗe Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye waɗata ha tengti kadi ɓen ɓe guesu men yolino e ɗen guure Dande Maayo Madina Gounass. Sir Abdoulaye Sarr ko musidɗo mon Amadou Sambalo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama. Amadou Sambalo to Madina Gounass golle ma jooɗi peewi ɗum ɗo uddi kumpital men ɗemgal pulaare nder gendi leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie hooreji leydi Mauritanie gila ilam ari e lappol palol Dande Maayo ha yooli yogay guure galleji kewɗi kuɓeji pukki dañi guese kewɗe taw ko ɗamininoɗe yakare nanni ndiyama ngol noon wo ummi ngam muññitoyde ɓen hoɗɓe ngol ɗo lappol palol Dande Maayo wo adri jillu makko ko toon to Trarza ene tawi Rosso hande o ɗum tagi hande o armée o ɓiɓɓe leydi wuuro ngo kala jalti ngam gismade mawɗo leydi men woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani hande o ko muññidde ɓen finoɓe toon to Trarza taw kadi ganduɗa ko jeeyaɓe guila e guese ha e galleji mumen kala ko wona ɗum ko kadi ma faw toon kaaje to banggue golle o yahani goto noon omo yaade jagorɗo ndema leydi ndi kono kadi omo yaade jagorɗo pétrole ngam ƴellidde yoga e gueɗe ko fate faggudu kanko hoorejo leydi noon o haadata ɗon tan ma o yaa ha toon to ɓogge kono kadi ma o yaɓan toon to gorgola ma o yaha to Djidimaka kono kadi jillu makko ma nawmo ha toon to Nouadhibou ma en gartoy hen so tawi kadi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde gouverneur du Trarza Mohamed Wuld Ahmed Mawludou o holliti oɗo saaha gonaɗo so tawi ko état mo Trarza ene wona kay fawru wonande gendi leydi Mauritanie capanɗe jeetate kala temedere en wawi rokkude leydi Mauritanie nguura to banggue maaro banggue lijumaji kala kono kadi kosam heeɗani en caggal ɓe jaltina 60 tonnes taw kadi ganduɗa ko kosam ɗum noon ɓe nawa ɗum e nder usine mo Nouakchott ngam yeyde ɗum toon ko wona ɗum ko holliti hande o Trarza ko daɗɗude faggudu wonande leydi Mauritanie kono wa arteɓe to golle wonande jeeyaɓe e ɗam ɗo henna ilam ɓe limi wonande kay ko enɗameje kene fota wonde 300 galle woni ko nanni hen ndiyam kono joomen mbawi hande o yitade hen koye mumen garten koye jangde leydi Mauritanie caɗele
teskade hakkunde enseignement leydi ndi woni hakkunde syndicat ji tambiɓe jangde resre kamne wondi kadi jagoɗo tambiɗo jangde nde oɗo saaha ko perɓodiral musgal woni hakkude mabɓe ɗum ko guilay lewru octobre hande o ɓe natani hofgo juuɗe go balɗe tati gam wullitade ɗen enseignant ji taweteɓe nder leydi ndi caɗele ɗeɓe guuri ɗe ko fate jagoɗo jangde nde ɗum noon ɓe kolliti gurdam ɓen moƴƴitine gueɗe ɗe kala ɗaɓɓade nde so wona ɗum koɓe jokkoɓe goɗon hofgo ɗo e balɗe tati tawne yaada yoga e seppoji kala laaɓal ɓuuri kala nde tawno laaɓal woni cellal jeeyi sababu région mo Nouakchott e garde gola Fatima Abdallah Maliki ɓe gummini hanki o campagne pittugol université mo Nouakchott kame campus mum kala ittude ñonkoto kewɗo taweteɗe toon to Zouayrata yeeyoɓe to marché central mo Hadrami ɓenne kadi hanki ñalawma hanki o hay bitig goto udditani e nder nden jeere kamɓe kala koɓe udduɓe gam wadde jeere mayde gam wullitade municipal wuuro ngo koko haaɗi ɓen yeeyoɓe booli ɓe e gueɗe goɗɗe kala tawno ɓen kamɓe kala mbadde junggo e fandu gam hollidde metti mumen faade oɗona fannu jeheten ko ha tona to Nouadhibou noon jagorɗo ko fate ñeñe kame pine kala ñande aset jamma nde udditi toon festival uji taw ko pijirloji leƴƴi taweteɗi nder leydi ndi ko wayno fulɓe e safalɓe kame sarakulleɓe jolfuɓe kala e oɗo saaha noon fedde ɓamtare pulara taweten to Nouadhibou wawi bismede hen ma en ketto hen musidɗo meɗen taw ko Abdoulaye Gueye kolaɗo kuuɓala fedde ɓamtare pular taw koye tawtore ɗeɓe wonande ɗiɗo hen ñalɗi pinal gasoji ñalawma hande o. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr e ko gonga ɗo e Nouadhibou lobbude yurmede en juɓɓini ɗo en ñalɗi pinal ma mbiyen kolol so tawi ko jagorgal toppitingal ko fati e pinal e ñeñal ma mbiyen e kabrodiral so tawi ko kañum tigui rigui udditi kolol ngol e kolol ngol lol yuɓɓinama ɗo balɗe tati en hawri e ñande aset nogas e tati ñande alet nogas e nayyi e ñande altine nogas e joyyi jolal hittande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ene woni leƴƴi ɗi foof gaari nottitima kadi tawtarama kolol ngol e so tawiti tone nde wonno ko mbiɗen ko festival du Sahel pour la littérature et le patrimoine populaire sur le thème notre diversité culturelle et le socle de notre identité so tawi en piri ɗum e ɗemgal Pulaar mbiyeten ko kolol sahal jowitingol e conce e ngaalu rendo so tawi titone muɗum ko certugol pine men woni daɗɗude ɓi leydago men en wayno enen noon ko enen notaniɗo ɓiɓɓe fulɓe ma mbiyen leñol fulɓe hono fedde ɓamtare Pulaar cetal Nouadhibou gomo gatamare alhamdulillahi rabbil alamin on golle ɗe jaari no foti yawrude ni no hannirtini en ene wayno ko sohluno foof heɓama holko wonno golle ɗe ene wayno leñol foof wiyano ko yo addu ko yewiti e jime e jimɗi e gamri mumen ene wayno gomu gatamare sukaɓe ɓe ñantima haaɓe jooɗi ɓe kolliri ɗo tigui rigui e ñattugal fulɓe kadi ɓe mbaɗi jime e jimɗi e gamri kadi fulɓe bandi fayida e leñol safalɓe ari e holliri jime mumen e jimɗi mumen e gamri mumen jolfuɓe gaari kolliri jime mumen e jimɗi mumen e gamri mumen sarakulleɓe gaari kolliri jime mumen e jimɗi mumen e gamri mumen e wayno haaloluji kadi teskinɗi kalama ɗon ko yowiti e gotago ɓiɓɓe leydi ɗi kala ene wayno ene jokki ko hande noon woni ñalawma meɗen cakkirtiɗo ñalawma salam baynordi inchallahu rabbi ɗum noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe e gardagol Sar Abdoulaye Sarr on calminama ko Abdoul Gueye e kolaɗo kuuɓal fedde ɓamtare Pulaar catal Nouadhibou. Abdou Gueye golle ma jooɗi peewi ha toon to Nouadhibou ñalɗi pinal juɓɓinaadi toon guila ñande aset ko altina hande o balɗe tati gasata wonande ngol ɗo henno kolol yuɓɓinama toon ko fate ñalɗi pinal ma en gartoy hen taw kadi ko gueɗe kewɗe goɗɗe lowaɓe hen Mauritanie watti yiide jeese kese e nder leydi mum ɗiɗo dumunnaji kala ɗum noon ko ɓen hoɓɓe ɗannotoɓe e ɗan les suuɗayru taw ko iwoɓe toon to Asie ko wayno Pakistan Bangladesh natɓe leydi Mauritanie taw natiri koye suuɗayru ndewi ko banggue keelola hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie oɗo saaha leydi Mauritanie yiɗino nawtudeɓe to banggue leydi Mali autorité ji leydi Mali caali o saaha leydi Mauritanie ƴetti ko pellital wawde nawtudeɓe leyɗele mabɓe gam ɓe teskama yoga e booli Nouakchott
taw ko sagataɓe worɓe arɓe yiilade ko dañi beele koɓe ɓennoɓe walla ala hen kala ko anda hen haydara jagorɗo nden kay kisal leydi ndi hannana wulde siidi kamine wonde chef d' état majeur de la gendarmerie nationale ɓe tawama to ɓoggue gam uddide toon caserne caserne 4e gendarmerie mobile ɗum noon ko toon to ɓoggue ne tawi nder état mo barahna gam ɓeydude nden ka e kisal jeheten ko ha toon to jawaldi mango ko cumu musɗo waɗi toon leɗɗe e huuɗo kala jeehi ha laaɓi ko ruɓata maayi oɗo saa noon jeeyi sababu nguɗon cum ko joom fuur goto kay kuɓɓunoɗo caggal muɗum noon ɓe jalti kene wona waktuji jonɗini faaɓe ñippama en ketto seeɗa e seedotoɓe taw ko abda soh taw ko toon to jawaldi mango cumu musngu woɗi e nokku men jawalde mango cumu musngu bongu woɗi nokku men jawalde mango leɗɗe e huuɗo kala boni hen no feewi cumu ngu duumi mawni waktuji tati ina fawi caggal nde yimɓeɓe ngari ñippi cumu ngu ɓe ƴeewi gandi holko saabi ɗum ɓe tawi ko fuur ko saabi ɗum ɓe payina e fuur he yidde mataw ittude fuuro laamu ngu dari noon wiiɓe yo yimɓe goppu e juuɗe maɓɓe laamu ngu dari yimɓe yacce juuɗe maɓɓe waɗi haala noon haɗe wadde en haare saabu hewɓe en kollitino fuuro alay saago iwa ɗon laamu ngu holliti ma hettu hen gam ƴewde ɗeɗon gueɗe kala no jaaruno ko wawi wonde kala ɓe joguiɓe fuuruji so goni e sara guure moɗon oɗo mbawi rentinde joomumen nde tawno ladde so waɗi huuɗo e leɗɗe kala ten takki guure ene wawi bonnude ko ɓuuri hewde hen ɗum ɗo hen uddi kumpital men e ɗemgal pular e nder gendi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali catal AES woni Mauritanie walla mbiyen woni Mali no Mali Niger Burkina Faso Ouagadougou Niamey Bamako ɓe lulima ɗen jagoɗen nden kay kisal to hôtel Salam Bamako ɗen golle ardi ɗum ko jagoɗo nden kay kisal mo leydi Mali kami jagoɗo mo nden kay kisal leydi Burkina Faso jagorɗo mo nden kay kisal leydi Niger ɓe mbawi lulade gam golle yurnitade document ji keesi bawɗi fewnede gam wellidde ɓesguji leyɗele mabɓe ha mbawa yaade wellitare kame jawɗele men kala taw ngala caɗele jiɗɗo yaade Burkina Niger Mali taw ne wawi yillade hen tawa caɗele gote gasata ɗin document ji kala gasi duttinama ɗum e mawɗo leydi woni général Assimi Goïta siftini mon ko on ardi AES woni leyɗele tati ɗe ma yurni ɗin dossier ji waɗa hen sifande mum beele ɗin document ji mbawa tigui wonande ɓiɓɓe leydi ndi taw koye sifa ya gara e ɗin sifaji kala dental landaji sifande capantati goho lewru mars juɓɓinino conférence mumen e nder on conférence ɓe erima ɓen yaadi mabɓe sappo e goho dawriyanke nangaɓe ɗiɗo dumunnaji lebbi kala ne tawi nder kaso mo Bamako ne mbawata accitede ko ɓuuri yawde yaccade kame dawriyankoɓe woɗɓe kala nanguiraɓe taw koto banggue dawrugol darniɓe haqqe innama adeji kame animateur uji kala nangaɓe hen ne mbawata accitede ɗum koye nder juɓɓudi golle ɓe juɓɓinno taw kadi e konngol wonande taw koye konngudi mabɓe ɗiɓe eri ko fate oɗon fannu gam hollideɓe ɗeɗon caɗele guuraɗe taw koye oɗon fannu ko fate ɓen nangaɓe hen ɓe kala keddotoɗen ha joni koye leydi Mali keddotoɗen koye leydi Mali ko sabotage musɗo waɗi taw koye pont mo ganduɗa toon to ñamfunke noon wuuro wiyetego Dabi kene fotto wonde 14 kilo hakkude ñamfunke ko worɓe joguitiɓe armée ji kañumen naati toon ɓe puusi oɗon pont ɓe bonni ngol lawol ya gara dawriyankoɓe hewɓe kolliti metti mumen mawɗi no fewi ko fate banggue ittugol licence te Joliba TV ko sen mo ganduɗa ɓurɗo ngardude kewɗe wadde débat ji politique gueɗe goɗɗe gurdam leydi ndi ko on licence mum tetta itti ɗum noon wonande ko HAL taw kadi ganduɗa ko suudu towndu tammindu ko fate oɗon fannu ɗum ko caggal nde ɓe bismino Issa Kaw Jim e nder nden yewtere nde jofino peɗeli autorité ji taw ganduɗa ko leydi Burkina Faso ha ɓen goyti laamu leydi Mali ko nguriɗe o joofi ɓen on nangaɗo no juuɗe laamu ko waɗa ɗum ko noon gardiɗo oɗon télé CN Joliba TV nde wawi kay nottade hetta o saaha licence mabɓe ittama hewɓe dawriyankoɓe kolliti
leydi ndi natti wadde potale nunɗal rebel mo Al-Jawad taw koye jayde Sahara Média mo leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe nangi groupe fedde sukaɓe jogiiɓe otoji ɗiɗi yahoɓe nder Sahel o e hoore muɗuma taw kadi no toji ɓe tawi hen kaɓirɗe fitulaji goɗɗum kala ɓen noon nanggama taw koye zone Al Shakkata ko toon ɓe mbawi nanngude ɓe yaltin ɗum ko jayidi yanke correspondant Sahara Média tawete toon to Trésor ne tawi nder leydi Mauritanie oto tataɓo goɗɗo noon koko dogriɓe ɓe ndewi hen ɓe cuwa taw nanngude kono ɓe kollitani ko jeeyi sababu ɓe nanguiɓe walla holkoɓe nanguiri ɓe sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry caɗele passeport ɓesguji leydi Guinée ne goya ɗum no fewi ha tenti ɓen finoɓe caggal leydi Guinée Conakry ko fate on fannu jagorɗo affaire étrangère leydi mabɓe Mori Sanda Kouyaté hollitiɗen caɗele ne wondi e gardiɗo police woni Bassirou Diallo ɓe kolliti général Mamadou Doumbouya ƴetti pellital neldude yogay masiŋaji kame ambassadeur aji tawiteɗi caggal leydi muɗum ɗum fuɗɗoto ko 2 décembre kala ɓiɗɗo guiɗina joguiɗo caɗele passeport wawa wallitede hen sa waɗi dépôt ko lebbi tati caggal mum wawa yaltude siftinde moon kala ɓiɗɗo guiɗinajo jinnoɗo kayitaji passeport carte d'identité koma arta ha e leydi mum jeeyi sababu hewɓe mbawata artude leydi mumen caggal guuri koye leyɗele janane to Guinée keddotoɗen wonande gouvernement mo leydi Guinée holliti metti mumen mawɗe no fewi ɗen metti noon ko mayde ngel ɗo cukalel dewel biyeteguel Aïcha Bangel duuɓi 6 maayi koye nder tarodde école franco araba to Conakry taw kadi koko waɗa viol hutti wara jagorɗo hewɓe kame sukaɓe holliti projet ji 3 ɓe ƴetti piijoji ngam fawde ɗum eɓen waɗoɓe viol taw kadi ko lebte musɗe e cogdi gurdam kame gueɗe kewɗe wawa fawde dow ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi to Niger oɗo sa tekkere ɓeydima lobde hakkude gouvernement mo Niger kame Union européenne ɗum ko caggal de Niger holliri kay wonande ambassadeur Union européenne taweteɗo toon to Niamey nde wawata waylede goɗɗo adde ko wona ɗum konon Union européenne guila to Bruxelles nodditi ambassadeur Union européenne yo artu haaɓe kalda e Niger ɗum ko caggal nde balle kene wona 2,3 milliard ko preji euro million jafɗen ko preji euro mbawi yettade faade leydi Niger fayi noon koye ɓen jeeyaɓe tuɓoli jawtuɗɗi fayi koye pelle croissant rouge CICR kame DRC wonande pelle paɗɗin fannuji kala jagorɗo affaire étrangère mo leydi Niger holliti Niger meeɗa ɗaɓɓirde Union européenne ko fatiɗen balle jeeyi sababu ha tekkere luuɓi hakkude mabɓe Nigéria police islamique de Kano firti sifanode guila 2005 wonande cour suprême yamirino coftal ɓalli nde wattata waɗede toon to région mo Kano ko wona ɗum ko kadi nde suweji hasard ko fati haalisaji kame goɗɗum kala oɗo saa noon wonande police islamique de Kano holliti e nder yewtere nde ɓe juɓɓini e wiide gardiɗo police mo Saria woni Abba Youssoufi ɓe kolliti Abba Soufi jafoɗon ɓe kolliti ɓe guddi 200 magasin taw ko pijirloji hasard ko fate carte kame joué ji haalis kala kayɗo coftal ɓe watte kala ɓe guddi ɓe tawi ɗum kala ne heewi cangarte e gueɗe paɗɗin fannuji hollirde on kene wona 13 état tawete Nigéria ñawirte ko Saria ha tenti noon état mo wonande Kano mo leydi Nigéria to Côte d'Ivoire wonande mouvement des jeunes e garde gola wonande Adama Bakayoko ɓe mbaɗi lulde mabɓe oɗon gandi on mouvement ko kewɗo doole e nder leydi ndi ngam wallide RHDP mo landa Alhassane Dramani Ouattara ɓe kolliti ha hande ɓe kestitina hedde caggal Alhassane Dramani Ouattara nde gemboto ƴamana ɓe leffol laamu hitande fande nde beele leydi ndi ɓuura wonde e jaam e kisala e nder leydi ndi kala to Cameroun transporteur en waɗoɓe yangara hakkude Douala taw koye lawol corridor faade toon to Bangui Centrafrique ko fi juuɗe mumen gon hofgo juuɗe noon ko guila 16 novembre hay oto goto yahata faade toon to Centrafrique ɓe kolliri ɗum ko caggal nde wara goto ya neɗɗo mabɓe ɗum ko caggal nde wara goto no mbiɗen Mohamed Mawludo taw ko dognowo oto hakkude Douala kame Bangui ɗum no eɗen gandi port mo Bangui ene tawe taw kadi ko toon to Douala ko wona ɗum ko noon ɓe kolliti ko wallidiɓe armée leydi Centrafrique de groupe wakñera ko ɓen kewi wadde ɗeɗon gueɗe ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi no fiya wona seeɗa RDC Congo jagorɗo ñawoji leydi ndi baɗɗo jillu muɗum toon to Ngoma woni on mo mbiyata
Costa Muchamba wawi yaltino konngudi muɗum Guldi Diawo hollitiɓe cakka peeje ngam nangude Paul Kagame ko haala mawka ka ganduɗa ɓurka nde haalede nder halde Rwanda ɗum ko caggal tumede Rwanda ne wallita rebel mo M23 ɓe kolliti en mette mabɓe mawɗe no fewi kan haala noon holto ummi e holɓe wallodirta woni namde leydi Rwanda ɗum uddi kumpital men ɗemgal poye nder leyɗele Afrique jolam jaɓe to Liban Israila hanke Hezbollah weddima rekkataji jondi no fewi ɗum ko caggal missile mo reeda wonande Israila wonande Hezbollah holliti derguiti ko heewi no fewi Union européenne hesitini erima jamde jeygue darto ɗon ɗo Netanyahu holliti ƴetti peeje beele jeygue darto hakkude mum e Gaza mo Hamas ena guerre Ukraine holliti waasi kene tolno 40 kala temedere nder leydi mum ɗum ko gila lewru août yawtunɗo kono kadi Moscou holliti faddima missilaji kewɗi weddi ɗuma wonande Ukraine hollitɓe hannde koko jatiri caggal no fewi e nder oɗo henna guerre to Pakistan ko haare bonde hakkude julɓe hakkude sunnitnaɓe kamɓe sitnaɓe nden haare ko balɗe tati gila hanki haare nde gasi ko hanki haare nde duumima balɗe tati kene foto wonde sagataɓe sagataɓe 80 mbasi en pittali mumen 150 mbawi gañade en koye pelɓodirala hakkude sunniten kame sut en jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca jolam jaɓeri mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sarr calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e jolama jaɓere e ñalawma hande o puɗɗo leydi hono France leydi France dey ene wayno ko ɓen rewɓe taw kadi ko joom ɓiɓɓe en hani e ɓen ɓe mbawana koye mumen joguiɓe caɗele no fewi toon to Ukraine gaari e leydi hono France guila e lewru taw ko mars ujunnaje ɗe nogas e ɗiɗi ɓe ndendi oɗo saaha ene jogui caɗele toon to leydi hono France nde tawno wonde ko ɓuuri he mawɓe ngala kayitaji nde tawno wonde nde ɓe garno toon nde ene wayno Union européenne wonko hunannoɓe ma waw walludeɓe kay taw ko statut wawde kadi kono danduɗeɓe no fewi ha ɓe mbawani dañde hono séjour aji taw ko provisoire ɓe mbawa liggorade ɗum kono e oɗo saaha dey ɓe cuwa taw dañde kala ko ɓen mbinomo ɓe dañani taw koye caɗele mawɗe e gurdam ɓe goni toon ɗo ko présidentiel tan to Roumanie ene wayno ko indépendant o mbiyete hono Kale Georgski e wonde kadi kanko gardiɗo hono jagoɗe Marshal Sio Lasi ko kamɓe de ɓe goɗɗodirani no fewi nde tawno wonde oɗo taw ko indépendant pro taw ko riche kanko dey ene wayno yimɓeɓe jokku noon doole ko on gardiɗo hono taw ko jagorɗe kono oɗo saaha ko kanko arti amo jogui nogas e ɗiɗi piccal ɓolum 4 e nder temedere tawno ko on gonnoɗo kay taw kadi ko gardiɗo jagorɗe mabɓe dañi ko nogas jo piccal nogas ɗi e nder temedere firti tan koɓe goɗɗodirani no fewi kono résultat ji ɗi kam cuwa taw yaltude tigui rigui kono noon e oɗo saaha ko kanko tigui ardi no fewi toon to Syrie 12 combattant ene wayno taw ko pro turque en mbawi taw kadi ko hawrude jomumen caggal kay nangudal hakku mabɓe e ɓen noddirteɓe hono kirde OSDH ñande ala talatare nogas nayyi lewru jolal ujunnaje ɗe nogas nayyi wonno ɗum noon ɓe mbawi hono ruttade e jomum en guerre hakkude taw kadi ko Liban kañum Israila ɓe mbawi kadi oɗo saaha dartinde duuɗe mabɓe taw kadi ko lesɓe hani e duuɗe jaaɓi ha terde e gam huldeɓe kay ɗen ɗi Israila gueɗe ɗe waɗa toon ɗe ɗo e oɗo saaha noon ɓe mbawi wiide sukaɓeɓe yo deccu ha diwa oɗo saaha Jordanie to nde ene wayno ñande talata ñande alatare nogas nayyi lewru jolal ujunnaje ɗe nogas e nayyi ko oɗo suka gorko jawa e duuɓi nogas e nayyi udri jeyli ɓen taw kadi ko policier ji toon to Jordanie ene wayno hen tato mbawi hono barmude hen kanko noon e oɗo saaha ɓe mbawi kay taw kadi ko yoɓade fittandu makko gasi ha laaɓi Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo lownoɗen e wowru joppuɗen wonno koydade musidɗo moon Alhassane Oumar Mbocca ko Oumar Sandougou gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocca gam weltare Ayawo TV golle ma jooɗi peewi jolam jaɓeri to wuuro teddungo Madina Gounass ko Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoulaye Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena.